Page 466 et 467 ka tafsir Alqur'ana de sura 39 et 40. Wa nufikha, wutte, fi suri, ka nder aladuru, fa su'iqa, faɗɗe, man fi samawati, dendanangal wonɓe ɓen ka kammuli, wa man fil ardi, ɓe wonɓe ka leydi. Illa man sha Allah, so wona on mo Allah yiɗi wota faɗɗe. Thumma nufikha, refti wuttite, fi, e nder mayru, ukhra, wuttango go'o, fa idha hum, tawa yo kamɓe, qiyamun, hiɓe dari, yanzuruna, hiɓe ndaara. Wa ashraqatil ardu, leydi ndin jalbira, bi nuri rabbiha, sabu annora joomi mayri on. Wa wudi'a al kitabu, talki ɗin walline, wa ji'a, adde, bin nabiyina, annabaɓe, wa shuhada'i, e seedeɓe ɓen. Wa qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil haqqi, sabu goonga. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Wa wuffiyat, yoɓe, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, kon ko ki golli. Wa huwa, ko kanko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima yaf'aluna, ko ɓe wonno gollude kon. Wa siqa alladhina, sogge ɓen, kafaru, yedduɓe, ila jahannama, ɓe naaɓe faade kayte jahannama, zumaran, hara ko ɓe dente dente, yo Allah dandu en. Hatta idha ja'uha, haa sewni ɓe hewti e magge, futihat, uddete, abwabuha, dambuɗe magge on jeeɗiɗi. Wa qala lahum, wi'ana ɓe, khazanatuha, malaikaaɓe aynuɓe yiite nge, alam ya'tikum, e arano rusulu, nelaaɓe, minkum, jeyaaɓe e mooɗon, yatluna, ɓe no jannga, alaykum, e dow mooɗon, ayati rabbikum, aayeeje Joomi mon ɗin, wa yundirunakum, ɓe waajora on, liqa'a yawmikum, hawrugol e ñallal mon, haada ngal ɗo. Qaalu, ɓe inna, bala, o, oye. Walakin, sukoni, haqqat, tabiti, kalimatul adabi, konngol lette ngol, alal kafirina, e dow heeferaaɓe. Qila, wi'e, udkhulu, awa naate tun non, abwaaba jahannama, e dambuɗe yiite jahannama ɗe ɗen jeeɗiɗi, khalidina, kon luttinteeɓe, fiha, e nder majji. Fa bi'sa, boni, mathwal mutakabbirina, werde mawnintiniiɓe. Wa siqa, sogge, alladhina, ɓen, ittaqaw, hulɓe, rabbahum, joomi maɓɓe, ilal jannati, ɓe naɓe faade ka aljanna, zumaran, hara ko ɓe dente dente. Ɗum ko min Abdullahi Kala e ɓe wonɓe lan jentaade e jurriyaaji amen. Hatta idha ja'uha, si ɓe ari e magge, wa futihat, uddite, abwabuha, dambuɗe makko on kanko aljanna on jeetati. Ɗo ko jeetati. Ɓiƴowo ala. Wa qala lahum, wi'ana ɓe, khazanatuha, malaikaaɓe aynuɓe yiite ngen, e afwan, afwan, afwan. Wi'ana ɓe malaikaaɓe aynuɓe ɓen aljanna on, salamun alaykum, jam e kisiye e mooɗon. Tibtum, on laaɓi, fadkhuluha, naate aljanna, khalidina, ko luttinteeɓe. Si en naati ka aljanna, mi alaa wiide si ɓe naati. Wa qalu, ɓe inna, alhamdulillah, yettoore woodani Allah, alladhi, on, sadaqana, goonginanɗo min, wa'adahu, fodoore makko nden. Wa awrasana al arda, o ronini min leydi ndi, natabawwa'u, hino non hannde meɗen hoɗa, meɗen takko, min aljannati, immorde ka aljanna, haythu nasha'u, kala wonoone no min faalira. Enele fa ni'ma, moƴƴi, ajrul amilina, njoddi golluɓe ɗee ɗoo golle, Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Wayliten. Wa taral malaikata, a yi'ay malaikaaɓe, haffina, hara hiɓe saffini, min hawlil arshi, immorde e takko arshi Allah o. Yusabbihuna, hiɓe subbuhino, bihamdi rabbihim, yetta Joomi maɓɓe, mawnina Joomi maɓɓe, haawo Joomi maɓɓe. Wa qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil haqqi, sabu goonga. Wa qila, wi'e, alhamdulillah, awa yettooje ɗen woodani Allah, rabbil alamina, jeyɗo winndere nden on. Suratu Ghafir, makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Wallahu a'lam bi muradi. Tanzilul kitabi, jippagol nde ɗo deftere, min Allahi, ko immorde ka Allah, al azizi, on tedduɗo, al alimi, on annduɗo. Ghafiri dhanbi, yaafotooɗo bakkaatu. Wa qabili tawbi, jaɓo tuububuye. Shadidil iqabi, kono kadi tiiɗuɗo lette. Dhi tawli, jon yaajeende. La ilaha, alaa reweteeɗo illa huwa, so wonaa kanko Allah. Ilayhi, ko faade ka makko, almasiru, woni ruttorde nden. Ma yujadilu, wenjata, fi ayatillahi, fi ayaji Allah ɗe, illa alladhina, so wonaa ɓen, kafaru, yedduɓe. Fala yaghrurka, wota hoode, taqallubuhum, waylitale maɓɓe, ko ɓe waylitotooɓe, voyage, fil biladi, ka leydi. Kaddabat, fennino, qablahum, kaditiiɓe, qawmu Nuhin, yimɓe annabi Nuhu ɓen, wal ahzabu, e feddeeji ɗin, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe. Wa hammat, himmirino, eɓɓino, kullu ummatin, kala mofte, bi rasulihim, fii nelaaɗo maɓɓe on, liyakhuduhu, fii yo ɓe nanngu mo, ɓe wara mo. Wa jadalu, ɓe wenjiri, bil batili, meere nden, liyudhidu bihi, fii yo ɓe yoosinir ɗum ɗon, fii yo ɓe montir nden fenaande ɗon, al haqqa, goonga kan. Fa akhadtuhum, min kadi mi nanngi ɓe. Ɓaa mi nanngi ɓe, akhi, fa kayfa kana, kono no laatorno, iqabi, lette an ɗe, ko ɓe halkino. Wa kadhalika, ko wano ni, awa haqqata, tabitiri, kalimatu rabbika, konngol Joomi maa ngol, alal ladina, e dow ɓen, kafaru, yedduɓe, annahum, wonde no kamɓe, ashabun naari, ko ɓe yimɓe yiite. Alladina, ɓen, yahmiluna al arsha, rondiiɓe arshi kin, wa man hawlahu, e ɓen wonɓe takko arshi kin, yusabbihuna, ɓe subbohino, bihamdi rabbihim, ɓe yetta Joomi maɓɓe, wa yu'minuna bihi, hiɓe gomɗini Joomi maɓɓe, wa yastaghfiruna, hiɓe torano kadi yaafuye, ko ɗum woni hiɓe insinano, lilladina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe. Hiɓe inna, rabbana, Joomi amen, wasi'ta, a yaajani, kulla shay'in, kala huunde, rahmatan, yurmeende, wa ilman, e ganndal, Faghfir, yaafo, lilladina, wonande ɓeɗo, amanu, lilladina, wonande ɓeɗo, tabu, tubu, ɓe rutti.